min gaddani en lawol ngol goɗɗo tokkata hefta tefanayɓe ɗum debbo muɗum gal whatsapp. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. bandiraɓe fulɓe, mi hofni on kala gonno nder duniyaru fu ɗum min moɗon Adamou Haruna. nonnoon bananno ɓawo mi wi min gaddani e lawol ngol goɗɗo tokkata hefta tefanayɓe ɗum debbo muɗum gal whatsapp. na tefay ɓe debbo tan moɓe tefanta debbo tan, ha ɓe debbo moɓe tefanta gorko fu o wawan o tokka gal téléphone mako o yiya kala rewɓe ɓe gorko mako yewtiditta fu. nonnoon balle ɓawoje min gaɗino vidéo lawol no connectirta téléphone maɗa ɓe téléphone debbo maɗa e appel majum. warta to ɓe ewnimo appel man ɗo wawan waranma diga debbo maɗa ko ɓinguel maɗa ko nandi ɓe majum. ɓawa min gaɗi vidéo man seɗɗa lawol man ɗo ɓe bloquingol ɗuɗɓe fondi waɗugo ɗum sadi woɓɓe feere bo gaɗino ɗum gaɗi ɓe lori ɓe ƴamti min useni to wot lawol feere min ɗaɓɓitana ɓe min gaddana ɓe gam lawol may ɗo ngol tirimgol. dalila majum min ɗon no habda ɓe wiɗitago min giya min noon bo min keeɓi lawol ngol min gaddanta en e nden min keeɓi lawol ngol whatsapp. lawol ngol whatsapp ɗo hangol ɓuuri hoyugo, hangol ɓuuri welugo ma, min kam banni mi laari. ha whatsapp ɗo a wawan kala yimɓe ɓe o yewtiditta fu a laran to ɗum vocal o yerɓani goɗɗo a heɗito nda o yerɓani wane kaza e wane man bo nda ko yere jaabimo a heɗito ɗum ha téléphone maɗa o anda mi tawi ɗo ɗum lawol tilimgol ko da ɗum photo ɓe gerɓanimo kala yimɓe ɓe o yewtiditta fu e ɗiye groupe ji o woni nder maji kanji fu a wawan larugo. nane ma nandi baba sare kam ɗum haqqi on dow mako ayna iyalu mako ayna sare mako diga ɓikkon mako ha be rewɓe mako. a tawan goɗɗo sodani ɓinguel mako téléphone, ɓinguel pamarel e nden o anda isin himɓe ɓe ɓinguel mako ɗo yewtiditta, isin ɗiye groupe ji ɓinguel mako woni nder. badima ɓinguel mako wawan ya nasta groupe ji goɗɗi, groupe ji ɗi kanayi bonnanayi ɗi ɓinguel mako tarbiya hanko o anda o sodani ɓinguel mako téléphone. to amman to a tokki lawol ɗo a wawan yigo kala yimɓe ɓe ɓinguel maɗa yewtiditta fu isin ɗiye groupe ji wonire maji ɗum groupe ji ɗi kirkina ko ɗum groupe ji mereji yawwa ɗo fu a wawan contrôle go ɗum e téléphone maɗa. mi tammi ɗum lawol tilimgol. nonnoon mi andi yimɓe ɗuɗɓe mbiyan lawol ngol min gaddi ɗo goɗɗo feere wawan na ɗum debbo muɗum na ɗum ɓinguel muɗum connecta ɗum e téléphone goɗɗo feere wawa e laara sirriji mako. e miɗon matina minon kam ɗum andal on min gari ha min andina yimɓe hunde to nde wangi ɗo nane ma nandi nde maray nafu, nde maray saɗirmaji bo nde maray hunde de ko wonnata nde. e minon min tawi ɗum hunde on nafore min gaddi ɗum bo to a naftiri ɗum ngal lawol bongol a ayni iyalu maɗa, ɓikkon maɗa e rewɓe maɗa ɗon ma an ka larani. to a naftiri ɗum ngal lawol kallugol ngol ha nayi bo minon kam wala ko yaali min. yawwa nonnoon miɗo matina bo vidéo min gatta ɗo min gerɓata ɗum ha youtube. e mi andi ɗuɗɓe mbatanay ɗum hakkilo ha youtube, min gerɓata vidéo may ɗo ha youtube. mo mari haaje vidéo man fu wawan mata min ha numéro ji ɗi min gerɓana ɗum ngal privé muɗum. ɓawa ko min ganno vidéo lawol no kawrita numéro ji ma, numéro maɗa be numéro ko debbo maɗa ko goɗɗo maɗa ɗuɗɓe sinki dow haala may ɓe kokki min shawari e dabare ɓe mbi min ha nayi sin vidéo ɗo to min gaɗi ɗum min gerɓa ɗum e youtube moye be moye fu ya laara ɗum hosa waɗa ko naftirago gam goɗɗo feere wawan hosa ɗum na ɗum debbo mum na ɗum ɓinguel mum na ɗum goɗɗo feere muɗum hosa tan gam waɗa ko larugo asiriji goɗɗo. ɗo ɗum hunde tilinde nde hani min gaɗa marɗo haaje fu mata min tan min gerɓana ɗum gal privé muɗum. nonnoon woɓɓe kokki min shawari min tawi noon man ɗo bo ɗum hunde wonde. e to a mari haaje majum ni, to a mari haaje waɗugo ɗum a ayna iyalu maɗa ma bo ɓikkon maɗa a wawan matugo min gal numéro ji ɗi ɗi giɗa ɗo. to a wolwani min e numéro ji may ɗum numéro ji ɗi whatsapp min mbawan matingoma dabare de lawol ngol tokketen min gerɓanma vidéo man ɗo. e nonnoon to vidéo man ngol mi wolwata jotta ngol yettakema bo habdu a sankitanagol yimɓe maɗa e bandiraɓe e groupe ji ɗi gonɗa nder majum fu. badima an koda a yiya aɗo yerdi ɓe sare maɗa ɓe iyalu maɗa joni ɗum nafatama na sey to a waɗi ɗum goɗɗo feere noon e mari saɗirma e ɗaɓɓitano allah allah heɓa isin lawol ngol ɗon man ɗo. to a yerɓanimo a tawan a wallitake mo an fu. nonnoon an man ɓe hoore maɗa ko a yiya jotta ɗo na ɗum wakkatire nde naftirta ɓe majum habdu a anda ɗum a sigo ɗum a anda ɗum gam a anda yeeso de ko tammi waddugo. andal kam no ngal wayi fu ko da a yiya naftirtagal joni habdu andugal yeeso ngal tammi nafoygo ma. mi tammi on paami. yawwa to ha aɗo mari haaje vidéo man ni a wawan mata min ha numéro ji téléphone ɗiɗi min mbima min tammi yerɓangoma application je naftirta e min tammi waɗugo vidéo musamman bo min kolluma nda ɗo memata nda tokkata ha gaɗa ɗum lawol on koyngol. to a mari haaje ni mato amin ha numéro ji ɗi maɗa ɗi tan ta yejjutu sankutugo partage ugo vidéo ngol wolde am nde mi wolwata jotta bo a yerɓana ɗum bandiraɓe maɗa e de groupe ji ɗi gonɗa nder may fu heɓa ɗum nafa ummatore. kam may on jarama bandiraɓe fulɓe. wassalamu aleykum.